minen komin paamindere ɗum ɗon tawi gonga haalte omo haani accirde noon komin taski leydi ndi goo tapon ɓiɓɓe leydi ndi heewɓe jiɗa laamu makko ɗo woni hannde ɗo ɓiɓɓe leydi ndi ko heewi e muɗum ta fecciɓe temedere maɓɓe fuu a tawan capanɗe jeɗɗi walla capanɗe jeetati capanɗe jeɗɗi walla capanɗe jeegom beltanaki laamu makko hannde ɗum ana foti hollude kanko nafa makko no famɗi e leydi ndi hannde haani accude laamu ɗimmel muɗum leydi ndi hoore no pecce ɗiɗe mbeɗa sibili ten ƴeewi ana wayno leydi ndi nokkun toon ko bange ko francophone bange ko anglophone bo ɗum ɗon ko ñalani makko waɗi o ronki katen yo heɓan ɗum fuu solution saa fuu walden toon tataɓel muɗum kanko hannde ɗo woni ɗo nde gonɗa e cukaako maɗa selli a ronki ya sawru ñaw hannde a yiyata a nanata a wawa yaade Paul Biya ha joni ɓe puusa ɗum yo wat kadi manda goɗɗo joni manda ko mandaji 5 ko ɗum o wiyeteɗo yo wat ɗum ɓurtiti heewi ha ɓurti ha si tawini ko neɗɗo suka joguiɗo hakkil bo cellal mum timmi ɗum heewi renduɓe peccat o foti ni accirde o fotani wadde manda goɗɗo ko fonno tan hanti hande takkiɓe ɗum ɓe taariɓe ɗum ɓe parti mum o ɓe daara goɗɗo mo ɓe darni so ɓe darni ɗum ko lajjinnuɗo Paul Biya ɓe wanno ɗum wotan o acca ɓiɓɓe Cameroun naɓe cuɓombo ɓe jiɗɗi kala ɓe mbaɗa ono président no kanko on kay hande hakkilo ustima darki mum hay o yiyata guite mum ɗum bumi bon discours o wawa windu o wawa haalan hoore mum eɗen gandi ko takkiɓe ɗum ɓe jogui hande pouvoir ɗo so o woni président ɗum noon ko hunde nde fotani wonde eyyi min de to banggue jiiɗam yewɓe mbo yo wat candidat ɓe kamɓe ko intérêt ji mabɓe ɓe deggini ɓen ko nafoore mumen ɓe jiiɗa Cameroun so ɓe jiɗno Cameroun ɓe mbiyatno hande ko Paul Biya a mawni a dañi teddugal a laamima ko laamiɗa ko a wonta dañde ɓuuri ko dañƴeɗa ko a waɗata hay hunde ka waɗano hankkadi ni joni noon ar joƴƴin gadda goɗɗo mo kooliɗa mbaɗa ɗon kono widemo hande yo ara jooɗo firti ko mataw so jooɗima tawra kañum kone jooɗoɗo e nafoore muɗum ɗum noon nafata leydi saabu enen fof eɗen gandi hay men mbo yahani Cameroun nani ko woni Cameroun ganduɗo Cameroun fof ne andi Cameroun hay hunde gollaka ndiyam ala école aji ngala hay hunde tan ko woodi hay hunde ko woodi kadi sen jiiɗi mbiyen démocratie laaɓɗo ni ala saabu mawɗo poɗɗo ni so jooɗima ɗo ɗiɗo duuɓi ko jooɗi ko fof firti ko ha hande wonko heewi ko manki toon wonko saabi ha wiyoɓen keeɓe indépendance men ɓe en jaari banggue kamen foof ene kaɓe nden ɗon haare ɗum ɗon foof omo fanno wawde résoudre on ɗon probléme